politique o men gardon parce que eɗen gandi baba kanko baɗɗo engagé côté politique mais ko adi kadi jettoɗon puisque kalden ko nangumi nanga mbiɗa an a jogui kayitaji donc cela veut dire ko an jogui hen droit pourquoi wadde aɗa woppa konko mo hutoro nangumi nanga a faami te an a waɗan réagir pourquoi ɗum ɗon aɗa haali haala aɗa ko tagi nanme politique o woni ko mbiɗa kanko ɓuurimi wadde structuré quoi est ce que aɗa faami jimmi widema noon ko oto yii tan wajiɓe ne ɓaadi wajiɓe jiyama ɓadaki o kañum cikka wonani hen quoi mboɗa andi jamanu gonɗen ko jamanu kayitaji quoi hay sinno ko terrain ma fuu to guese ma aɗa foti jogade kayitaji ɗon yimɓe jarata oɗo saaha haɗa goɗɗo arde ƴeewa kayitaji jotto dow hen hande o aɗa yiya Fouta no foti guure nande inde seeɗa seɓɓe seeɗa base no woodi tiggere sire tiggere yenen no goodi ndulumaji demɓe ndulumaji funneɓe no woodi est ce que aɗa faami et pourtant kam fof ndulumaji naaɓe mais est ce que a ƴeewi histoire o vrai histoire on ardi gure kewɗe nanɗon en garda ɗo wuuro he gara geggen koɗen wuuro nde sen koɗe wuuro ngo e nder hen mbasen hawrude après mono fof ƴetta inde mum est ce que aɗa faami nangumi nango oɗo aussi ko noon yaari quoi te pourtant wuuro fof ne waɗa reconnaître est ce que aɗa faami waɗira reconnaître ko seedo e gure ɗe eyyi ko en waɗi ko faw a yiya seedo ambas siri tiggere yeede sen waɗi tan ɗum jinmi widema noon ay structuration non min jiida manam hay kam SILLOZ mbimami hande o so tawi aɗa andi no wiyatno aɗa andi état manam noɓe mbaɗirta fonctionné an a majjani hande o hay sinno ko carte d'identité ma saɗa ƴeewa carte d'identité waɗi Abdoulaye Camara honam même chose même duuɓe même no wiyatno min nanda duuɓi min nanda jour min poto foof ɗum ɗon woda tan baɗɗo jugement wona ɗum addata jugement est ce que aɗa faami mais so tawi no wadde waɗi ko mbanmi ko textage est ce que aɗa faami wodata men mo heɓani kayitaji te siri min adi mo heɓde kayitaji te kadi mi sikkani kadi somo jogui hay somo jogui min nandata est ce que faami min ɗum tawi waɗani ɗum probléme quoi par ce que mboɗo andi o wawa aridde e nangumi nangam o haydara min somi yiɗino aridde nangumi nangam makko e manko jomiraɗo wona gaajari on aritiri fof aritat oto tampino hoorema sene waɗɗi e sene leeli e sene haɓɓi e sene ubba mi anda saɗa faami quoi mais ɗum ɗon waɗanimi intéressé par ce que mboɗo andi nangumi nangam makko wona ko juurata ande hewɓe nan ɗo gona ngala carrière samawaji sam an grand savaji nako war mi yiɗani mbaɗen ɗum débattre manam keɗɗene makko quoi mi yiɗa keɗɗene makko samawaji anani mais jiɗmi widama ko wona ko jutata ko jeyendaren hay sinno hande somi maayi min somi maayi nangumi nanggane waɗde suivi ko kontinta billahi wallahi en paami ɗon tigui rigui donc ɗum noon ko malheur par rapport e groupe oɗon par ce que en jiino ngal ɗon dental en waɗatno ko heewi te guila nden faade joni kadi caggal mum quoi en jiyani aussi acte uji ko wayno concert aji en ko rendinti yimɓe par ce que oɗon instant rassemble yimɓe ɗo mi profita mi naata e par rapport e gurdam hip hop hanki no gurdunoɗen hip hop hanki o 2014 2015 2016 no rappuji mbaɗuno hakkude mumen jaam fijirde e jareɗe xam nga wonɓe geeƴi ɓawi fof gara ñaari taɗi ñalla ɗo baba kane walla jaaha concert gara jooɗo galle baba kane na wiyata no mbaɗo nammodirde no mbaɗo wadde oɗo saaha mun fof ko hooram ɗon baba kane holko ɗum wonma puisque a wuuri ɗum quoi min kam wiyanima neɗɗo wawa wurde ɗum ha ɓuurami mi anda saɗa faami quoi neɗɗo wawa wurde manam malore oɗon ha ɓuurami barke rasulillahi par ce que min waɗino instant goto anani min jaggumi kala neɗɗo komi yumma mi anda saɗa fa aɗa yummiraɗo ne heewi jurum quoi est ce que aɗa faami kadi ne yaaji fondat ɓiɓɓe fof hay sono wawa fodde fota eyyi noon yaari kadi woni gonmi nene gonmi baaba est ce que aɗa faami min kala mo jiimi e aare anani jagguirami ko comme no am ni quoi mi waɗa ɗum sehli mi yahay mum ara yam walla mi nodda ɗum mi waɗa ɗum vocal uji afrique nden whatsapp ala ni pour dire 2012 en wonno mboɗo a wi tan min e Guempulaar o gadimi ɗo annodirde ko baylos en e kanze en longue distance est ce que aɗa faami eyyi mais hande ko ɓen gadimi classe ndirde après ɗum ɗon safara en est ce que aɗa faami e goɗɗoɓe woɗɓe mi haalama ko heewi addude ɗum ɗon ko jamfoji a faami e jalousie ji e wattodirde hakkillaji manda saɗa faami ɗum kalannomi nane kiram quoi kiram ɗam ganduɗa taw ko négatif après jibina hasdagal walla jibina jamfoji ɗi ganduɗa hay goto famata ɗum so yeehi ha ɓooyi tan mono fof waɗat kette hoore mum quoi hoolare nattat wonde ɗon hay goto hoola e goɗɗo o nden comme no mbiruɗa ni ay hanno concert sa yi concert boy aɗa heppo jiyata kaari en mbaɗon muɓɓolel mon boy jooɗoɗon walla darɗon oɗon jeeyato boy an wayri an nayi an dani a faami ƴeew cikkata ko onon ndendi galle jiiɗo fof sikka onon ndendi galle boy ɓerɗe ɗe ko gotum boy hay goto miija e classe de goɗɗo kono joni classe aɗa andi ko holluma classe ko pour buzz manam neɗɗo classirta neɗɗo fanmi memamo beele ne waɗa coow ɗum ko classe tan waji ne waɗi no jibinira eno ardi
est ce que dafa classe ko oncude neɗɗo quoi so waɗi fota wonde pawamo e lawol mais wona wadde neɗɗo classe pour buzz comme no handi ni quoi pinaran jiya neɗɗo fiya capanɗe joyyi son ene fiya neɗɗo quoi te ɗum sikku ɓuuri webde classe jarani kada winda awdata studio ma tan nanna eyyi classe wona ko haɗa mais yo watto fawi quoi mais hande ɗum ala ɗo sa yi noon ɗum jibini hankkadi mono foof jaggi hoore mum wonko neɗɗo gurdata e neɗɗo nani yaada ha jagga hoorema min oɗo instant ko min rekkili min rocciti yimɓe hewɓe manda saɗa faami jiɗo wiide ko quoi ƴewmi yimɓe hesɓe yimɓe yiɗɓe ɓooɓe ɓe nani mi roccitɓe gila e joni ƴewmi hesɓe hande mboɗo wawno yaade hami siiwa quoi yimɓe fof nanami yimɓe fof wodri jigam tan mbiye baba Kana waɗi siiw a faami o acci ɓe o yadanno walla acci yaadi makko ɓe mais min guila mi waɗani siiw yettaki woni niveau puɗɗimi famde ɓeɗo gona yaadi ɓam quoi est ce que aɗa faami docciti min hooram kay ariti taƴi compte kuji amen carrément ayno mbawmi wondirde e ma ni mi ara e ma mi holluma ɓuuri wondirde e ma noon kadi mbawmi hollirde ma wawa wondude e ma est ce que aɗa faami sa aɗa andi game ono yaari o sani jiiɓi trop sama waji battodiral hakkillaji ngal ne heewi trop min mi haalani o saaha ɓe wonɓe ɗo ɓe hannde de kalmi ko minen baylo zen yo safara en est ce que aɗa faami kan zen ndar eyyi visa bi en afrique ɗi ɗon eyyi finde salide en yeru dental en pulagu sol en wonnoɓe ɗo on jamanu rag nes en a faami ye du foyre menen ayi mais à part ɗum ɗeɓe piboy ko ngal ɗo dental ɓe limɗen ɗo en ɓe kamɓe tammino rap pular mais oɗo saaha eɗen gandi ko heewi jonti hen kadi ɗum ne kadi yetteral mais ko waɗi négatif ko tan par rapport e mum jangguir hoore mum no fota wonde baba Kana ceeral ngal est ce que an ala ko suuɗa hen comme baba Kana a yaltinirɗo rap pular yahani e nder rap pular yahani kadi eɗen gandi a halisi hen rappuruji ɗi hay sino wona direct mais keɗiɗo son fof en andi haalde rappuruji ɗi haalde ko tagui rappular o yahani oɗon son kadi aussi est ce que jeeyake o fuɗɗi ɗum ko ɗum ɗon jeeyaka hen pour min quoi kadi waji ɓe mbawi yaade ɓe ƴeewoya rappular yahani nana e youtube ɓe ƴeewa so tawi anani ene foti addude ceeral walla fota addude ceeral ɓe jijana koye mabɓe mais pour min mbimami ko eyyi mbimami na aɗa andi kono sawno kalami ko artiste aji ɗi ganduɗa ɗi mbaɗani engagé ɓe toon kalami quoi manam côté politique o est ce que aɗa faami ndewi côté fono quoi après kaɓat ɗo e politicien ƴettowi men ƴetto baba men janggo mbaɗa concert kadi mbaɗa ɗumen parrain marin a faami mbiye jaggue hen ɗum ɗon wona affaire de vrai quoi est ce que aɗa faami kadi mbimami ko pular manam ralpu awama fuɗani guilay duuɓi timtimol wiyetake fuɗɗaki ha joni fuɗani min mi yiɗi neɗɗo jiɗɗo hoore muɗum min mi yiɗi neɗɗo jiɗɗo leñol muɗum daraniɗo hip hop ko wurnu guura wurda wurnaka wuuri on ñawne men ha joni woppani duuɓi 16 min e surko huɓɓani so ni so woppani mi anda to paami pora yahani haaldene hani way kono ñorgoni nangata ndiyam ɓerɗe bonɗe jeesen ñirɓini a yiɗa yoɓe jiyam fimne nde 22 23 septembre 2016 yeru dental noddi dental to ɓokki jawe ɓe mbi ko mami tawe bonɗo hari haaɓi ƴetti kortimi pewniti kortimi cokkimi jiiɓimi mbami no mbewani mais public o hawani wiya mais est ce que aɗa faami ye kono kalami ɗon ko kalmi ɗo histoire quoi ayi hasdagal kalanomami nane ngal wattodir hakkille ngal feeñide jaami festival yeru dental 2016 22 23 septembre 2016 ɗum tagui mbanmi fippo mbanmi son o est ce que aɗa faami ene sewi dal faami neɗɗo fof eno waɗirta intégré no waɗi interprété walla no famiri mais wona tajjema noon mais pour min so tawino ko rappular yahano addi gueɗe kewɗe neɗɗo soma classement an baylos classe yi kam mais est ce que ari rappular yahani aɗa andi neɗɗo ko muusima ko wonama toon no memata so tawi rappular yahano ene muusi e kanze classe ɗomi 200 walla 300 o memanno ko rappular yahani cikkumi e woɗɓe ɗo wawa wonde ɗo hay sinno aɗa waɗa ko moƴƴi tan a classe de force wona hay sinno aɗa waɗa ko boni tan classe ɗo wawa wasde memede min classe dillinanimi quoi no classe dillinanimi mais min aɗa classe belowomi noon poɗɗo wonde o quoi manam mo haɗa ko tawa neɗɗo no woni moylolu tan pawa ɗumen mais sa waɗi ɗo SILLOZ paboje min ɗum waymi kono fes duddu koɗo ni minen mbawi paboje welata kam min kay welimi kay ko neɗɗo acca lawol classe amo kadi binda ha wela affaire waɗa nice mais hay sa windi ha weeli a classe pour classe tan classe tan pour classe affaire o wawa dem impressionné quoi par ce que rap ne waɗi branche uji mum ko wona ɗum ɗon ko hewɓe jalti e game rap quoi manam aɗa rap woni culture mo ganduɗa mbiɗo ko ni hip hop ene jogui culture mo ganduɗa mbiɗo ko ni saɗa ni aɗa hen sa waɗani ni ala hen est ce que aɗa faami ene jogui principe uji mum mais hande o neɗɗo waɗa rap wima ɓe ko kecce kalata gacce minen ko ni min mbaɗat min ko ɗum min mbaɗat ay ko mbatta ɗum ɗon ko aɗa innitiro rap mais a waɗani rap en tant que tel quoi par ce que rap ene waɗi sartiji mum quoi mais joni n'importe quoi jiyata après jomum wiya ko rappeur ko wasde culture o quoi moy lolu ko musique donc sa are musique tan are mouvement rek donc kamɓe mbiyata koko waɗat évoluer koko change si walla évolution fof
e moldo musique non namni pour mba hebde public kadi hewben ko commercial o kadi aussi wa sar wada commercial kadi aussi musique a watta classique bata ko wadi moderne ko tagar yimbe ben mbadi hen accro ko tar yimbe mbadi dum reprendre est ce que wona dum don tagar yimbe mbi aha o rap battero hanki o comme rap baba kana yen woni o don rap o wa yobde walla o wawa siwnude neddo wa hokkude neddo buzz et pourquoi hen baba kana wadi persister tan kanyum nangi do tan wi kanyum ko dum do tan woni rap kadi fala buddo kanyum koy dum don nyaamat kalis walla so andi ay nyaamde kalis kanyum ko dum don hado dum nyaamde ye min de min ñamata hen kalis by force ay rambo mbiyata jordo koso mi ñamata hen kalis by force mi sikkari ko mbino tan woni wadde dum do e banda men a fami mais mi ñamata hen monin quoi parce que mbodo gommi ñamata hen halis ye ko moƴƴi ƴeengata quoi jolfuɓe mbiyanma lu baax du musa heewi est ce que aɗa faami hande o won jagguɓe game oɗon koko ƴeeŋi quoi te alors que noon ko manam ko mentalité ji mabɓe ɗi ƴeeŋi quoi mentaluji mabɓe ɗi comme nana wi wonde move woni koye yaade quoi mouvement hip hop kamɓe gadi haalandema ɗum sa wi move tan woni ko yahata est ce que aɗa faami kono rap meeɗa darade hip hop meeɗa darade hay nokku goto quoi est ce que aɗa faami sa yi ha yeehi eɗen mbaɗa rap eɗen nan eɗen mbaɗa sampling kolli walla eɗen mbaɗa sampling e koraji walla eɗen mbaɗa sampling goɗɗum e goɗɗum ko yidde wonde yaade quoi rabo aɗa wawi ƴettude bit ma mbaɗa hen hunde kala ne jiɗɗa est ce que aɗa faami mais oto domine rabo so domini rabo tan natti wonde rap so tawi ko ka baɗɗo sampling mbala e bit rap so tawi mbala ko ɓuuri dole rabo no wiyete e so tawi noon rabo ɓuuri dole mbala ko no wiyete e so tawi kañum e jazz o no mbaɗɗa kadi mélange so ko ɓuuri hen dole fof ko ɗum noon wiyete e ko ɗum ɗon wiyete joni hande aɗa no wiya rap e évolution hewɓe nanɗo ko mbaɗata ko wona rap hande boy jare mbiyamo rapport mais wona rapport a début non o waɗata ko comme no waji ɓe mbiyata ni musique e hay musique mawne wadde rap ala hen quoi est ce que aɗa faami ɗo ala fof ko manam ko neɗɗo wawi ɗo hadde neɗɗo par ce que min mbaɗata ko minen fof ala hen fof ko dagui mais neɗɗo yo ƴeew image moƴƴo quoi min de ɗum mbala sortum ɓaleɓe heddiɓe tan quoi manam image moƴƴo ene moƴƴi hay waɗoɓe showbiz ɓe a faami eɓe jogui wone mabɓe gaɗa wone mabɓe classique ɓe faami waɗoɓe ko moƴƴi quoi ko feewi soɓe sa yiiɗima sawnaji mabɓe ne waɗi messuji nice est ce que aɗa faami ye noon yaari eyyi mais taw joni waɗani rap mais enen surtout enen arani enen ko ɗon jarten par ce que en kewrani wone keewal ganda eɗen mbawi rendinde hunde nde ɗo mbiyen ko rap joni enen kala mbaɗowo musique o saaha mbiyeten ko rapport quoi kaari ko rapport anda boyja rapport o te pourtant wona rapport eyyi noon ha ganduɗa no kañum yaaha wiyata min de alay saago min waɗa wadde oɗo style walla oɗo style nanggui kam waɗa ɗum assumé quoi ye carrément ene watta tan yo waɗa ɗum assumé wawa wadde défendre ko tagui ene waɗa ko quoi ye carrément donc mumoɗen ɗon par ce que sen nangguiɗo nanguɗen ɗo tan en jettata ɗo jiɗen yettade 3 minutes heddi eyi Babacar yo ɓeyɗo nen 10 minutes bay 10 minutes Babacar yaltinino produit goto KDG Maxi kalden gonga Babacar ne yiiɗi gonga nder KDG kadi en jiiyen gongaji kewɗi faate société rendo ngo ko faate laamu ngu surtout kadi ko faate mouvement hip hop o artani hen yimɓe hen tan kadi KDG kadi holko addanma ye KDG addani kam ko heewi addani kam jangde quoi comme no mbimami nan ni sa yaltini hunde so nde feewi aɗa andi so feewi an aɗa andi mais min wonko jiimen ko ganduɗa ɗum tawi mi ɓeydu ruttade caggal pour wawde liggitade quoi ye par ce que mi andu carrément mi yaltini mais wona saaha mum est ce que aɗa faami ye mi heppi quoi mi yaltini wona saaha mum par ce que KDG wonno arduno gañinomi ko ɗum ɗo goto nder compétition mo ibamen wanno ramne ɗo quoi e kanko jeeyi wiyete première édition 2015 après production leeli quoi komi geddunoɗo ɗum est ce que aɗa faami finalement min jewtidiri gartumi hen min liggi mais mboɗo liggoto e ɓerde surkude a faami ɗum waɗi noon affaire o yalti noon jiita tan ko manam ko yomi wattan pour sertude hen est ce que aɗa faami hande projet o omono youtube mais sa heeɗima tan ma andu oɗo woni koye o hay soma rappa eyyi voilà mais ko nanggumi nangga ɓuurimi doole min jewti ɓe mbi kam forcément mbaɗa après mbanmi est ce que noon yaari quoi kono yaari ni carrément ɗum waɗi noon e nder projet he aɗa yi hen sound goto mo evine mi bayloje safra quoi on instant ɓe joguino jab est ce que aɗa faami mbaɗmi sa mbimi jinmi wadde ɓe jubole quoi mbimi pourquoi pas watta nder men yo few quoi après min mbaddi sa ono pour est ce que aɗa faami non non waɗani ɓeydi ko e ɓeydi ko lakñitade on son ɓeydi ko bonnude on son ɓeydi ko bonnude aɗa sahaji aɗa yiya wonde somi resi oɗo debbo gallam ma few a faami ndesa debbo o gallo ɓeydo bufñitade o yetto tan o posno yumma posna mamma e ɓeydo bonorde quoi ye ko heewi yalti ɗon eyyi ɓuuri jibinde ko heewi ma eyyi heɓen mbiya par exemple volcan woni ɓeydi wadde créé hankkadi kalaji ɗi eyyi kalaji ɗi volcan ne arini hankkadi conséquence uji gaari hen Babacar ne yiyen hoore mum woɗɓe jiiyen koye mumen ha Babacar kañum aussi addi dangue waɗi réplique hankkadi haaɗi ɗo donc guila gadduɗa dangue dangue kadi aussi ne gadduɗa nde aussi artani hen yimɓe seeɗa quoi
ye no darnge o ko jusqu'au baylos goto jabor kaldannomi quoi a faami min kala ŋaccuɗo mi muccete est ce que aɗa faami aɗa sa ŋacci ko dow kuytata mais so muccima ko nder ɓanduma heddoto a faami ko ɗum woni affaire o classique am mi classimo mi hollimo goraw ko a faami ko ɗum noon tan par ce que min kam mboɗa andi mi yadantaki ɗon quoi sa classe mi ponmi yoftade kala classe ɗo mo ponmi haaldude a faami ɗon mi waɗa mi classe quoi par ce que mboɗa jaggi ɗum ɗon ɓuuri webde kadi waji ɓe on ko mbattani hakkille a yimɓe mbedda ɓe ɓen classe ɓuuri weɓirde manda saɗa faami quoi genre amen kam min mi haalaɗen hooram classe no weɓiriɓe quoi par ce que ɓe waɗa ɓe mbappat sayi foji ɓe joui partout a faami sa wiɓe joni joni biɗ nani rappu joni joni dappu joni joni mais joomum rappurel studio tuya fo ne waɗa drop wiyana bakka min e kala suuji quoi eyyi sama waji te ganduɗa minen min kalata koye min mbalata koye studio sama wayi est ce que aɗa faami après darga après yaltini singol goɗɗo makki Iblis donc kalen ɗon e pourquoi baba kalen waɗi engagé trop côté politique o ene yiɗi en kala saaha aɗa yalten hay sa waɗani son aɗa vidéo ji ma kala ko ɗum ɗo laamu ngu nana waɗa walla autorité nana mbaɗa babacar ene haala hen holko tagui babacar nangui ɗo rek toujours aussi ene wayrono miskineɓe est ce que ɓe goytonoɗa ɓe ne tini ɗum ni ye ko yidde nde tagui mboɗo woytonoɓe ko avant tout d' abord par ce que miskineɓe no poti hewde so tawi koɓe temedere so 90 ɓe jiiɗa 10 ɓe ene jiiɗi mi ɓeydoto tan cofta mi ɓeydoto hen darade quoi kadi ko miskin en même temps ko miskin kaɓantomi ko hooram mi haɓanoro koreji am miskin ko miskin woni horeru mum faami ye noon yaari quoi e politicien ji ɗi koye men ɓe jeeya oto jejjite a jiidata neɗɗo yummo e baaba o wona militaire o wona politicien o wona rappeur o wona mbalax mana faami mais pourquoi manam ko wutteji tan ceeri noon pourquoi an o politicien so waɗi jalgati an rapport o wawa darade kala walla rapport so waɗi jalgati politicien horeru makko haala mais politique sénégal guila société guila 1960 yimɓe keeɓi indépendance men ha joni ala positif fof ko négatif jaranno keɗen juuta hen quoi mi yiyan ɗon lamɗo baɗɗo ni ɗeɓɗo wadde ni mo hande o no ɓuuri bonde dictateur baro koye woni gonɗo hande o a wawa limde no foti yimɓe o wari est ce que aɗa faami kanko Macky Sall o tout récemment rek woni marsuji Sonko ɗi est ce que aɗa faami woni Adji Sarr Sonko yimɓe ɗiɗo so mbaddi hol haaju hen SILLOZ walla haaja men gacce justice waɗa ligguey wona mais aɗa ko tagui Sénégal fof mabbe heede Sonko pourquoi Macky Sall en nannen ɗemɗe mumen état mumen nannen ɗemɗe mumen est ce que aɗa faami ɓeɗo no wiyata Mamoudou Diallo en nannen ɗemɗe mumen e woɗɓe ne jeeyi dossier ji ɗi ko mbaɗata toon e koɓe jahata hen so tawi ɓe jeeyi hen kono woɗɓe garat kadi keedato par ce que hay goto yiiɗa neɗɗo ne jingge yimɓe fof ne ndaar est ce que aɗa faami ɗum waɗi noon yimɓeɓe daari carrément mbi ɗum ɗo ko politique gari ne mbaɗamo défendre so tawi affaire o waɗi hare nde so waɗi hande hay sino koye 30 minutes ɓolo waɗi a faami maɗo goto no maayi hen ɓe mbawa aride affaire o est ce que cikkuɗa Macky ala pouvoir aride affaire o wiye joni gaccemo deƴe gaccemo hoto galle ma wawi noon mais hunde ne waɗa 3 jours 4 jours ba yimɓe ne maaya tan ne maaya kono ɗum noon samawaji ganda kamɓe moylolo yahani donc babacar nde taw gasi noon presque quoi mais mbaɗa yinno jettoɗen kadi e dernier ma son dernier ma single dernier ma clip oji gangs donc oji gangs ko gangs yagal kollitta hen hol exactement holko soomi caggal mum quoi par ce que man nani hen terme rafrani ambassade donc awoy ambassade awoɓe debbo manam ana rafrani rewɓe après ambassade est ce que nder mouvement est ce que o raffunoɓe ambassade walla o raffunoɓe rewɓe eyyi ɗo rappularo heɓe dappan ɗo ko ambassade manam ɗannade walla gueluji est ce que aɗa faami eyyi mino noon waɗimi hen ko yidde nde fodde wonde nde hande keɓoymi ambassade walla hande keɓoymi hen awa est ce que aɗa faami mais awo o foɗotaka makko ko min foɗotamo e ko gonmi ko somin nandi min jaada walla haali so foɗamo ko gonmi ko somin nandi min jaada min hay ɓadiɓe ɓe ne mbiyami change style musique est ce que aɗa faami mais ko woni am ko mi sikku ɓe cuwa faam ɗum taw quoi est ce que aɗa faami ko jinmi wadde ko quoi ko jinmi wooda ko sa woni saliyanke sama waji a tampat hande o sa yi Thomas Sankara en sama waji pertini yimɓe hewɓe par ce que ɓe goni saliyankoɓe hay galle makko mahani hay oto moƴƴo ala hay salaire moƴƴo ala te ko président de la république somo maho hunde kanko ardo o tulmo o maha après waji ɓe jokko hen o wiyata mahoyede o yahaɗo mahoya cikkumi leydi ko noon wawi yarude yesso quoi mais wona gara manam aɗa liggoro yimɓeɓe hande wonɓe ɗo ɓe showbiz mbaɗata manam business e dow yimɓeɓe ƴeewe dow mabɓe jawɗele ene mbiye mboɗo waɗani miskineɓe mboɗo waɗani miskineɓe hol miskine goyanɗa sawnaji mum fof sa daari hay nokku woyanani yimɓeɓe woyan tan ko hoɗum ne ƴeewa weccet haade mi maayde kadi jeeya chroniqueur uji maayɗi mes ñolɗi bof a faami gummo to hay goto anda to gimmi tan jettone chronique ay ram meɗen mais onon oɗon jogui faute a kila faute c'est vous billahi wallahi onon ɓeeɗo an SILLOZ DJ SILLOZ MC Léri en est ce que aɗa faami Iba menen est ce que aɗa faami Iba menen ene waɗi mi walimde de ene waɗi old discours mi ganduɗa wonɓe ɗo anduɓe hunde nde guila to fuɗɗi e nani ha to tolniɗen ɗo ɓen ponno arde jagga kañumen jeeyi affaire o walla kañumen e jeeya e affaire
ko heddi ko tawriɓe en kadi moƴƴi quoi hay goto noon jeeyaɗo en wiide wonde an a natat ɗo walla a natta ɗo aɗa jeeya hen walla a jeeya hen ala fok pamaro kalamiro jinmi wiide onon wonnoɓe hen ɓe oɗon ponno ƴettude juuɗe mon mbaɗon hen quoi est ce que ne faami ha waji ɓe gara tawon hen ɓe ganda carrément ɓe no gonnoɗen mbaɗa ɗum paami hunde nde ko ni mbaɗirta minne mi ara mi ƴeewa ngabbinde niveau o mais jomumen gar ɓeydi tellin ɗum less par ce que jomum so jogui abonné ji rek ene yeeɓe rek ɓe cikkata kala koɓe kaali no woodi taw ko penale ɓole ɓe kaalata hay dara ɓe ganda e guéme hay bindol gotol ɓe ganda